لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Enterpilane to yari himɓe hijju umra e aynoya hijjoɓe ɓen taɓe paljasa konta woɓɓe maɓɓe majjoya. Enterpilane ɗon dari ngam yahaɓe hijju fu belnoya nonnon waɗoɓe umra fu so jahi to maɓɓe ɗo gettoya. Enterpilane ɗo usoya jam ande ɗuɗɓe yahdoya hijju e umra ɓe ngasa yimɓe ko moye fu tawoytoya. ɓe ɗo tindina hijjoɓe fuu kuuɗeɗe kaani ɓe kuwoya kuuɗe ɗe bonnata hijju bo ɓe ɗo gecca yimɓe e ndaytoya. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi albararatil kiram. Ya derɗam kijjowo, to a andini yahugo hijju wajibi a ɗoppita hoorema ha kala geddal non kuuɗe e kala gikkuji kalluɗi a ɓoosa a lortana jawmirawo a yakta sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam a tuuba ha kala gedde a annina a lortata ha maaje fodde balɗe ma a yoɓa ñamale ma a hokkita amanaji gondi hama a winda wasuye a andina ko woni dow ma e ko wonanima a jaɓɓito bandiraɓe ma a jaɓɓita derɗiraɓe ma e kala sobiraɓe ma fuu a yafotira be maɓɓe. belɗi hijju ɗo moyta kala junubaji ɗi goɗɗo waɗino ko arti hijju man fuu. kijjowo ɗo mari mbar jari jihadi kijjowo ɗum koɗo Allah ko tori fuu jawmirawo hokkanmo do'a ka o waɗi fuu Allah jabananmo ko majjini ha hijju maako fuu Allah yoɓanmo ko kijjowo majjini fuu ɗum majjina ɗum ha laawol Allah o wardirteɗo ɗum faran gotel ha hijju fotan be mbar jari sadaka million 40 ha tana hijju. jawmirawo efti wallitan kijjowo kala kijjuɗo fuu setan 400 nder yimɓe maako. mo kijjowo do'ani fuu do'a man jabaka daga nyande o fuɗɗi hijju ha yotta sappore haram miñirawo. jawmirawo yafan kijjuɗo yoɓa ñamale maako be toñandeji ɗi o toñino yimɓe amma dey to o tuubino ha toñande man o wasmiti ko o annini o habdi yoɓugo ñamale maako man nden ɗum saldorimo na to o tuubayi ko bo oɗo mari bawɗe o sali yoɓugo ɗe. kala kijjowo aljanna tan tiiti andingo ko woni hijju e umra. asli ko woni hijju ha ɗemgal arab ɗum warnugo ha hunde ban ɓe mbiyata hajja fulanun fulanan ay o yillinimo dow mana kaɗo ɓe tafsiri konngol jawmirawo ɓagiɗo ha o wi nder deftere mako senide masabatan linnas ay ɓe ɗo lorta ton kala hitande fuu. amma to ha sharia hijju ɗum yahugo ha suudu kaaba dow anniya dewal kertangal marngal kuuɗe bo kertaɗe. umra bo manam ha wolde arab yillago ɓe ɗo mbi'a itamara fulanun fulanan ay o yillimo. to ha sharia bo ɗum yillago suudu kaaba dow anniya dewal kertangal marngal kuuɗe bo kertaɗe. dalila wajibago hijju qur'an be hadis fuu nassi dow wajibago hijju
non modiɓe sunna fuu potti dow man. Dalila wajibago hijju ha qur'an, jawmirawo ceniɗo wi ha nder qur'an walillahi ala nnasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila. Aya kaɗo andini jawmirawo wajibini hijju dow kala marɗo bawɗe hijjugo fuu. Dalila wajibago hijju ha hadith, annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'i ayyuha nnas qad farada allahu alaykum alhajja fahujju. فقال رجل أكل عام يا رسول الله؟ فسكت حتى قالها ثلاثا فقال لو قلت نعم لوجب ولما استطعتم. صحيح مسلم. معنى النبي صلى الله عليه وسلم ويمبه هج واجب دو مودون كجه حديث والغولدو andini en hijju wajibi nde woore do kala julɗo marɗo bawɗe. Dalila wajiborago hijju be pottal ummatore, imamu en hadis, mallum en fikhu, modiɓe sunna nane en e jonta en fuu potti dow wajibago hijju, e bo ɓe luuray dow hijju ɗum danrangal gotal nder danrange islama jowi ban tabiti ha hadis. Kiita jankirɗo hijju, ko moye yankiri wajibago hijju ko seki ɗum o kefeero, o tubtine to o tuubayi sharia mbari mo. Amma kirlitiɗo wajibago hijju nden sali hijjugo o mbaratake ha sharia, o accide be jawmirawo kanko on hitata mo. Sarɗi wajibago hijju, hijju ɗo wajibi dow kala julɗo gorko ko debbo dow sharɗiji 4 ɗiɗo: balingago, hakkilo, ndimu, bawɗe. Bawɗe man ngoni sembe e jamu ɓandu, ɗatal kolɗinigal, joɓaari, jottinori. Karminorɗe hijju, miqat. Hijju ɗo mari karminorɗe 2: zamanu e nokkure. Harminorde nde zamanu kayre woni zamanuru ndu hijju harminante e mum, ɗum daga aran lewru juldandu ha yahugo sappore layhaji. Harminorde nde nokkure ay nokkure nde hijju harminante ha muɗum, na ɗum nokkure woore, ha kala jiha fu be harminorde muɗum. Nda karminorle man zulhulayfa kayre won arandere, ɓeɗo mbiya ɗum jonta bi'iru ali ko abaru ali ko abyaru ali. ɗum harminorde nde yimɓe madina e kala tokkirɓe ton fuu. Be juhufa ɓeɗo mbi'a ɗum jonta rabinga, ɗum harminorde yimɓe misra e maghrib be hedduɓe e maɓɓe. Zatu irqin ɗum harminorde yimɓe iraq be iran be hedduɓe e maɓɓe. Yalamlam ɗum harminorde yimɓe yaman be hedduɓe e maɓɓe. Qarnu ton bo harminorde yimɓe najdu be hedduɓe e maɓɓe. Ko moye saali harminorde mum nden o lutti harminago iyam ɗon dow maako, ayi o looja ko o hirsana ɗum. Finditinki, ko moye harmini ha jidda o anda o harmini nder haram, ay o saali harminorde iyam wa'imo. To ɗum tamattu ko qiran o harminani, iyamji 2 ɗon dow maako. iyam saalago harminorde be ɗam tamattu ko qiran. None hijju, hijju ɗon mari none 3: tamattu'u e qiran, ifrad. Ko woni tamattu'u? Ko woni tamattu'u kam
kijjowo harminana umra ko arti lebbi hijju ko nder maaji, nden o timmina nder lebbi hijju, fahin o harminana hijju nder hitande man, ko arti o hoota leddi maako ko fotata be maari dayago. Amma to o hooti ɓaawo timmingo umra ko o yahi haa ko fotata be leddi maako dayago, nden o lorti Makka, to o hijji hijju man wiyatake tamattu'u. Fahin sey en pamta kijjirɗo tamattu'u harminanan hijju nder haram Makka, to ɗon nder maago seni yiɗama o harmino ha julirde. Amma sahanta gonɗo nder Makka harminango umra sey to o wurti haram, ngam ɗon nder sarɗi umra hawtugo haram be yaasi muɗum. Ay o harmino ha yaasi haram, nden o nastita haram man, ko woni qiran. Qiran ɗum none ɗiɗi. Aran man o harmidina hijju be umra fuu nde woore, ko o artiri ha anniya maako fuu sahi, amma artirgo umra ɓuri. ɗiɗaɓum man bo o harminana umra ɓaawo ɗon, nden o yowa anniya hijju, ɓeɗo mbi'a ɗum irdaf. yiɗama to o yowan anniya hijju o yowa ka daga o timminayi ɗawafu umra. To ha o timmini ɗawafu umra man bo sahan o yowa ko arti o naafa ɓaawo maqama Ibrahim, seni ɗum wañama. Amma sahata yowugo anniya hijju ɓaawo naafididgo ko arti yahididgo Safa e Marwa dow konngol lollungol. Ha ɗo fuu sey en pamta, to goɗɗo harminani hijju ɓaawo yahididgo Safa e Marwa, daga o laɓayi hijju maako sahi. Amma na ɗum irdaf, na qiran. Kijjirɗo tamattu ko qiranu fuu to o wonayi nder jooɗiɓe nder Makka iyam wajibi dow maako. Ko woni ifradu bo ɗum kijjowo harminanta hijju feere mum, o artiray umra timminaka nder lebbi hijju, o horgidiray ɗum bo be anniya umra. Amma kala kijjirɗo ifradu fuu waɗugo umra ɗum sunna dow maako to o hijjidi, amma na ɗum gajibi ɗum, na bo ɗum sharɗi. Ko o waɗay umra man hijju maako sahi. Fasluwol: hijju ɗo mari danrange ɗe to gotal nder maaje wonni ni hijju man wonnake, ɗe keɓɓortake be iyam, e gajibiɗi keɓɓorteɗi be iyam, e giɗaɗi ɗi hijju wonnortako be wonnago maaji, ɗi ɗaɓɓitay bo heɓɓorego be iyam. Danrange hijju: danrange hijju e hijju wonnorto be wonnago gotal nder maaje, ɗe keɓɓortake be iyam, ɗe nayi ndaɗe ɗo: harminago, yahugo Safa e Marwa, darago Arfa, tarago ɗawaful ifada. Gajibiɗi hijju: hijju ɗo mari gajibiɗi keɓɓorteɗi be iyam, kanji bo ndaɗi ɗo. Tawaful qudum: ay ɗawafu mo goɗɗo artirta to naati Makka. Sonidirgo ɗawaful qudumi be yahugo hakkunde Safa e Marwa. Naafugo darɗe ɗiɗi ha ɓaawo maqama Ibrahima ɓaawo tarago ɗawaful qudum. Naafugo ɗe ɓaawo ɗawaful ifada. Jippago ha Muzdalifa jemma julde ɓaawo wartugo Arfa. Yahirgo kosɗe hakkunde Safa e Marwa to na laru. Waalugo jemmaje tati ha Mina. Harmingo ha harminorde. Teɗugo worɓe daga limse pilitiɗe ko luuti rewɓe. Ustugo gasa ko laɓugo ka. Fiɗugo jamaroje.
waɗuki labbayka. giɗaɗi hijju harminago nder lebbi hijju ɓornago daneje giwam sa'i harminago hijju giwam ɗam tawaful qudum giweteɗam to karminanɗo hijju ɗo naata makka. giwam arafa giwam ɗam tawaful ifada harmingo ɓawo julde farillare ko nafila. hebbago hajarul aswad hebbago ruknul yamani yokugo worɓe ha cori tati arani ha tawaful qudum ko bo tawaful ifada to ɓe tarayno tawaful qudum ko ɓe jokayno ha muɗum yahugo cori nayi luttuɗi ay soyde yokugo ha batnul masili hakkunde safa e marwa. sa'i yahugo marwa tan bo yawɗago ha batnul muhassari ummorago mash'arul haram fajira sappore layhaji. tawaful wada juulugo ha muhassab ɓawo ummitidgo ha mina sabbitidgo ha ɗiftol ɗiɗaɓol ragare ñalɗe tashriq lohugo ko hirsugo hadiyawa darago dow leddi arafa na dow koseje muɗum fuɗɗirgo jamratul aqaba nden looja ko hirsa nden laɓa gasa ko ustaka. se pamten ha ɗo bo laɓugo ɓuran ta'ugo ha worɓe amma rewɓe kam ɓe ta'an tan ɓe laɓata. kaɗaɗi hijju ɓornago pilitiɗe ha worɓe laɓɓingo ɓandu wo'ingo ndu loohago moɓodal. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. no kijjirta ya derɗam teddiniraɗo ɓe heɓgo hijja to a yetti harminorde ma se a yiwo a ɓorto limse ma bowaɗe a ɓorno limse haram kanje goni wanare e haddare e paɗi yakatabje. a harminano hijju ko umra ko a muuyi huwugo fuu ɓaawo julde farillare to wakkati maare yotti sa'i man. to ki yottayi bo ɓaawo naafugo darɗe ɗiɗi to na ɗum sa'i naafila dagoto bo a harmino tan a nanga waɗugo labbayka. harminago woni a annino nastugo kuuɗe hijju ko umra e harminago ko ɗum harmini fuu. yiɗama limse daneje ha ihram gorko on tan harminorto bana no en mbiɗo amma debbo ɗo harminoro be huncugo yeeso e newe mum tan. harmani gorko waɗugo hunde dow hoore mum bana metalol ko hufnere dagani gorko e debbo fuu ɗum worago ɗowdi bana haymaji ko cuuɗi malla mahi. fahin se en pamta ihram ɗo haɓɓore be anninango hijju ko umra horgidira ɗum be konngol bana waɗugo labbayka ko kuugal bana nangugo ɗatal makka. ay a annino sa'i man aɗo wi'a labbayka ko aɗo nanga ɗatal makka daga harminago ha nastugo makka. ɓaawo harminago hijju ko umra se a nanga labbayka a hoosa laawol makka to jahangal ummi. to ngal ummayi bo a seedata be labbayka nder yankinare e kulol Allah e yaalirki ɓernde. aɗo famni yonki ma
jawmirawo on aɗo jaboro be kalimaji ɗi a jalata a fijata sa'iman a hesɗitina labbayka kala nde yaake hesɗiti fuu bana sa'i joɗago ummago wa'ago wa'itago dirtago e sa'i fottuki be cetteje e ɓawo julde ta a towna sawtu ma ha masin ta a lesna bo ha masin a waɗa deydey ta a ɗuɗɗina ha a haɗa hoore ma foftirre ta a famɗina ha a laato nder geebiɓe bo amma debbo townata labbayka to o famni hoore maako tan heƴi gaɗowo labbayka jaborta silminago be sappago ɗo daganimo o noto silminago man amma to o timmini marra ka o fuɗɗino to a yetti zituwa yiɗama a jippo a yiwo giwam nastugo makka ɗam ɗawaful qudum amma marɗo iyam aada yiɗaka o yiwo ɗam to a ewi makka a janga allahumma inna hadha haramuka wa haramu rasulik faharrim lahmi wa dami ala annar bidukhulihi allahumma aminni min azabika yawma tab'asu ibadak to a yetti makka yiɗama a nastirango heedi kuda saniya sa e wurtago bo a wurtorongo heedi dammugal kuda finditinki giwam ɗam ɓe giwoto ha zituwa sa e nastugo makka ɗo ɗam saɗan jonta ɗo ngam jahangal hijju fondama dow palanɗe ɗe goɗɗo fotayi lutugo ngam no ɓe aynira jama'are ɓurde sembe hawtore sa'i hijjuɗo ngam man ko heɓata ko waɗego nder giɗaɗi fuu sey ɗum acce non kijjowo fotawi wi'a sey nastira makka kuda saniya ko o wurtorongo kuda sey o nastirango ha ɓe kollimo o nastira tan to a nasti makka a dilla julirde to aɗo seni yiɗama a nastira nde heedi dammugal babu salam kangal ɓe mbi'anno naane babu bani shayba to a tawi babu salam ɗo maɓɓi a laara abbaratu babi salam ɗo heddi be magal a tawan ngal ɗo maɓɓiti a nastira ton ngam ɓurna babu salam ɓe ɗo maɓɓa ɗum ngam haala yahoɓe hakkunde safa e marwa nde a nastata nde fuu a nastira nde be kosngal ñaamal a wi'a a'udhu billahi min alshaytani rrajim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik yiɗama goɗɗo nastira be do'are ndeɗo juulirde ko ndeyere nde o nastata fuu sunnaji nastugo makka nda ɗo sunnaji nastugo makka ko giɗaɗi ɗi jotta heɓɓorego be iyam to ɗi accama ɗi nayi ndaɗi yiwago ha zituwa nastirgo ngo kuda saniya wurtorago ngo kuda nastirgo juulirde mago dammugal babu salam ko abbara muɗum amma tati arani marɗi alama ɗo kam fuu heɓata ko wi'ugo huwanɗi ngam ta en luuta jusɓudi hijju tawaful qudum to a nasti juulirde a nafata tahiyatul masjidi sey a haɓɓa anniya tawaful qudum a yaha to a ewi suudu kaaba a wi'a allahumma anta assalamu wa minka assalam fahayyina rabbana bissalam allahumma zid hadha albayta tashrifan wa ta'zima wa mahabatan wa takrima sey a yettolomodu hajarul aswad a hebbo hayre man nden a fuɗɗa tawafu finditinki a hebboro hajarul aswad be hunduko ma to a heɓayi a memrade be jungo ma a
a wallinango ha hunduko ma, ta a musinango ha waɗa sautu bo. To fu heɓatako bo, to a yottinde a habbira amma a sappirtande be jungo ma. Amma ruknul yamani a memra ɗum be jungo, a hebborta ɗum hunduko, a habbira. Yiɗama a waɗa do'a yaake hebbako hajarul aswad be ruknul yamani fu, a wi'a rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. haɗaka bo a toro haajeji maɗi khairu ka fu. Hebbago hajarul aswad e ruknul yamani ɗum sunna ha corol aranol, e giɗa ɗum ha cori luttuɗi. Debbo be gorko fu fotan ha ton. ɓawo hebbago fuɗɗa tarago suudu kaaba, tawaful qudum. To a yotti ruknul yamani a memra ɗum be jungo. To a yotti hajarul aswad a hebboro nde hunduko ma. To heɓama a yoka cori tati arani a yaha luttuɗi. Amma debbo yahan ɗi fu o yokata cori tati arani man fu. Tawaful qudum ɗo wajibi dow kala karminɗo ha yaasi haram. O jooɗiɗo ton ko o koɗo fu, ko luuti marɗo iyam hayla ko ɓesngu, e mo wakkati ɓillori ɗum, e gejji tiɗɗo e paɗɗaɗo. Amma karminɗo nder haram, o koɗo ko o jooɗiɗo makka fuu, tawaful qudum wajibay dow maako. To julde farillare darnama aɗo nder tawafu, sey a ta'a tawafu man, a yakto imam. To a silmini a lorana tawafu ma, a maha dow ko a heɓino. Yiɗama to a ta'an tawafu ngam julde, to heɓake a timmina corol ngol a fuɗɗino tawon. Amma goɗɗo ta'ata tawafu ngam julde janaiza, to o ta'i bo, to o lori o fuɗɗita tawafu maako, o fuɗɗita tawafu maako man, o mahata dow ko o heɓino. Mo nagarɗam mum fisti nder tawafu bo, o ta'a tawafu man, o watita ɗam, o fuɗɗita tawafu man, o mata dow ko o fuɗɗino dow konngol lollugol. Ko moye siftori coɓe o yaha o itta ɗe, to o lori o maha, ay o fuɗɗita ha o accino dow konngol cahingol. Ɓe cottini ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi'i tarago suudu kaaba ban sifa julde, seni on bolwan ha muɗum. Mo wolwi toon fuu ta wolwa sina khairu. Fasluwol tarago suudu kaaba ɗum dow yakeji tati, sina ɗum danrangal hijju ban tawaful ifada, en jottan ɗum to Allah muyi. Ko gajibi ɗum ban tawaful qudum, ɗum haala mum salino. Ko bo giɗa ɗum ban waɗugo tawaful wada'i, e kala ko tarete suudu kaaba, luuti tawaful ifada e tawaful qudum. Finditinki ɗo yiɗama koɗo kam fuu ɓurna tawafu dow julde nafila, ngam o seedan be muɗum. Fasluwol tawafu ko ɗum moy ɗo mari gajibiɗi, sunnaji, giɗaɗi e gañaɗi. Gajibiɗi tawafu ɗi 9 ndaɗi ɗo. Sarɗiji julde, laatago muɗum nder julirde, heddingo suudu heedi ñamre mum, timmingo cori 9 tokkidirgoɗi, juulugo darɗe 2 ɓaawo maqama ibrahima. Sunnaji tawafu 9 ndaɗi kanji bo.
yokkugo cori tati arani to heɓake yahugo cori luttuɗi tarorago kosɗe sona laru waɗugo do'a tana kertaka hebbago hajarul aswad ha corol aranol hebbago ruknul yamani ha corol aranol giɗaɗi tawaf giɗaɗi tawafu bo ɗi jowi ndaɗi ɗo hebbago hajarul aswad ha kala corol fuu ko luuti aranol hebbago ruknul yamani ha kala corol fuu ko luuti aranol hebborago habbirgo sa'i hebbago ruknul yamani ɓadago worɓe ɗakki suudu ngam ɗum ɗon bana saffuwol aranol ha julde waɗugo do'a ha multazam ay ɓawo timmingo tawafu a wubbo multazam a ɗuɗɗina waɗugo do'a to a heɓayi wubbago multazam bo a daro a waɗa do'a ha ton to heɓake multazam ɗo ɗum hakkude lomodu hajarul aswad be dammugal suudu kaaba on ɓe mbi'ata non gañaɗi ɗawafu ɗuɗɗi nda 10 nder maji hebbago ko luuti hajarul aswad e ruknul yamani jangugo qur'an sina ayaje do'orteɗe kanje bo jangirgoɗe sirri ɓuri ngam ta saklotira be woɗɓe ɗuɗɗingo wolde yimugo gimɗi yarugo ndiyam ko luuti laru sodugo e sorrugo jillotirgo be rewɓe sina doole suddugo gorko hunduko mum waɗugo debbo hongayere wa'ago taro sina laru